وهي بهجة للناظرين وعبرة للمعتبرين وجعلناها من ديدو كود رجوما ngal ɓe jahata e nder aduna he ɗum tagi imamu qatadata wi en e nder tafsir qur'ana ko ɓuri hen laabde o wi en khalaqa llahu nujuma li salasa siko tawi tan tagore koode e nder tagonde tagade ko gonga koye gueɗe tati tan wawi wonde ko zinatun lissama wa rujuman li shayatin wa alamatun yahtadi biha fi lbarri walbahr yani ko ñantal asma ko weddorɗi cheyɗaneji ko alamandeji ɗannatoɓe jammine ƴeewa koode ɗe ko keedata ko rewa ɗe keedata ko worgo hirnage funnage faman takallama fiya bi gayri dhalik kala mbo haale koode ko wona ɗum faqad takallama bima la yalama o haali ko anda wata adda o yawti wa zalamu toon ɗum noon gande koode hono no goniri zinata duniya yani ko koode ko façon-ngaji ɗi ganduɗa ko gueɗe mawɗe subhanahu wa taala waɗe mumen ko Allah waɗe mumen ko nani heddidi ɗumen hen ɗum noon zinatun lissama wani noon ƴeewoɓe koode nani hen kalwoɓe nani hen onon gandi gay gas dugguji nane ɗon kumpak saabu ko ɓiɓɓe kalwoɓe ɓolɓe gondi ɗo kalwoɓe men dan ene jiiya kahan en ne jiiya golle kunen en hoodere naggam dartima ɗo ko ɗum wonat nde dartima ɗo ko ɗum wonat nde dartima ɗo ɗum wonat ɗum noon mbiyeɗen deke koode gueɗe tati tan ñantal asma ene weddo cheydaneji cayi baɗuji bandiyagal ɗi sika yiiɗi yaade ladde majji so jamma waɗi hoyno koode ndeɗo ko worga heeɗan nde ko funnangue nde ko funna ganda andoni ɗa wata mayoyde ladde wala mba haali ko wona ɗum feni watadana min cappani min keblani lahu wonande ɓe adaba sha'ir lefte biyetengol sha'ir yani asmano oɗo asman no pamirɗen moni e subhanahu wa taala ko haalani men hen oɗo asman Allah waɗimo lumiére hono tiine barre fajere ƴeewa tan asman on tiine julɗo moƴƴo fal fujjar bandiji ɗi ɓe ƴettu koye maɓɓe tan ɓe uddi koye maɓɓe nder tuuroji maɓɓe e dakamuji maɓɓe ala koɓe ƴeeɓe ƴeewata nadara fikrin wa aqli bal nadaru ilayha bi itibar bi anna taqumu hayatum pour gurdam maɓɓe tan ɗum noon ɓe wa atadna lahum adaba sha'ir ɓeɗo ko jeyge pirumi ɗumen walilladina kafaru bi rabbihim heɗen muuli Allah ina woodani ɓeen wiyeteɓe ɓe ko saliɓe bi rabbima joom maɓɓe adabu jahannama wo bisa boni almasiru ruttade to jahannama naudu billah naudu billahi min annar naudu billahi min annar subhanahu wa taala wi ina haalana men noɓe jogori wonde nder maggol ida ulqu fiha siko tawi ɓe beddama e nder maggol sami'u laha nana nangol hengol siko ɓe beddama hengol ngol hawsan ngol wulla ngol siika ngol hana shahiqan ko kanali no babbani siko yimɓe mbiyama toon teep nongol weltorto ngol haacat no babbani woyara kangol tafuru hongol fasa heɗen mooli Allah takadu hongol ɗesa hengol jaygol ngol tamayyaza sertude minal gayde tikkere hongol ɗesa fettude hongol ɗesa fuccitade hongol ɗesa kaltade sabano ngol tikkiri sabano ngol mettaniri sabano ngol yiɗiri jaggude ɗi bandiji bonɗi nide Allah heɗen mooli Allah yani takadu tamayyadu min al-ghayb tikkere subhanahu wa ta'ala wi yani o haali ɗo nunɗal makko tagore nde wallahi yiɗa leftude hay goto illa bada qiyamil hujjati wa irsali rusuli ilay kullama ulqiya fiha fawj kala nde groupe walla troupe walla dental walla kaccaraji so mbiyama toon wit ɓe beddama toon salahum namnoɓe hasanatoha renoɓe ngol ɓe anduɓe ngol ɓe yiiɓe golle maggol ngol yiiɓe no ngol wayni wiyeɓe alam yatikum nadir onon kam mate ala meɗɗa arde moon hulɓini moon walla haalani moon qaaluɓe mbiyo bala ko wallahi ɓe gaare amen qad ja'ana nadir dendagal ɓe Allah nelnoɓe jottima kaali fa kazzabna min loppe salade wo qulna min mbi ma nazalallah min sen Allah addani ay batte in antum min mbi annabaɓe Allah ɓe illa so wona fi dalalin kabir kono noon summa aadu ala anfusihim bil malama nimse ari e nokkuɗo nimsa nafata wa qalu law kunna nasma sonde min joguino ko min nanata ko ina nanna min ko nafata min
aw naqil walla komin jogui haqqillaji ko ona kakkilani min komin foti haqqil nafa min ma kunna min jeytano kande fi asabi sa'ire ngol kono nanɗamen ɗen nannanno amen ko nafi min haqqillaji amen ɗi no pamno min ko nafi min jeytano hande asabu sa'ir subhanahu wa taala wi fa tarafu ɓe jaaɓi bi zambihim ɓe jaaɓi koɓe penni annabaɓe ko kono no ɗum nafirta fa suhqan yurmede Allah woɗɗude lebte e norɓitede suhq yani way kono kaala mbo kalɗa o ɓurma dowle semba heɓɓa ma tan rondo ma tan liɓoy ma ta jogotani yaltude duuɓi ujunere fa suuq ko moklude neɗɗo tan ɗo ɓe kaali ɓe mbiɗo fa tara huuɓi duuɓi tan malayika e ummiɗo yamirore Allah tan wiyataɓe tan ko teɓɓet diwde hen tan dogde en mi anda fof daroyto fa suhqan li asabi sa'ir yo Allah woɗɗitin yo Allah ɓeydo woɗɗitin mon e nder lebte e asabu sa'ir ɗum taki imamu ahmadu haalita bohtari tayi akhbarani man sami'ahu min rasulillah qala lan yahlika annasu hatta yu'diru min anfusihim hay goto jayge nantatake jayge so wona tawi waɗi gantani ha jaaɓi kay waɗi hadis goɗɗo wi la yadkhulu ahadun nar illa wo ya'lamu anna an-nahra awla bihi min al-janna hay goto natata jayge sona o yananama jayge ɓuuri handude e nadde aljanna juul inna alladhina yakhshawna rabbahum bil ghayb ɓen ɓe ganduɗa ɓe kuli joom maɓɓe ko wirni holko takine wirni eɗen mbiyama yen gonɗin Allah alhamdulillah en gonɗini en mbiyama yen gonɗin Muhammad en gonɗini en mbiyama yen gonɗin deftere nani eɗen tim en gonɗini koɗo malaikaji en mbiyama yen gonɗin malaikaji en gonɗi en jii en mbiyama yen gonɗin naar en jii naar en mbiyama yen gonɗin aljanna en jii aljanna en mbiyama yen gonɗin qada wal qadar holko hay huuɗe yaaka kono noon alhamdulillah inna alladhina yakhshawna rabbahum bil ghayb ɓe gonɗini Allah ɓe kuli Allah ko e ghayb lahum no wodani ɓe maghfiratun yafuya wa ajrun kabir tagi nela so sallam wi ubudullahu ka annaka tarah saɗa rew Allah rew ɗum no jiyowo ɗum ni sa ande a yiyata ɗum kanko kam omo yiima ene welma no mettuma ɗum tagi subhanahu wa taala wi e nder naatoɓe aljanna ɓe e nder naatoɓe aljanna ɓe ina hen ko ɗo wiɗo inna alladina yakhshawna rabbahum bil ghayb sabatun jeeɗiɗo ɓeya ɓe nelaɗo wi yudhilluhum llah fi dhilli arshihi yawma la zilla illa zillah o haali ɗon gorko mo debbo joom mbaaji joom martaba joom daraja noddi faqala inni akhafullah ayi faqala inni akhafullah o wi debbo min de mi suusa Allah holli men ɗo e sirruji Allah wi wa asarru qawlakum so on jiɗi cuuɗon ko nguɗi mon so on jiɗi cuuɗon mbason haalde yimɓe nana aw ijharu bi walla no kaalon daade dow yimɓe nana innahu no subhanahu wa taala alimun nandi bi dhati sudur den dakar ko woni e nder ma o umpaka ɗum tagi kana al mushrikuna e nela hoɓe ño'anno Muhammad tan fa yuha ilayhi bima qaalu fa qala ba'dum asarru qawlakum kay la yasma'u rabbu muhammadin yani kalde sese wota rabbu muhammadu nan kadi wota ko haale men Allah wi son jiɗi cuuɗon son jiɗi peññiɗon son jiɗi jahon nangue hoore son jiɗi jahon jemma waktu fof mo jiɗɗon jahon subhanahu wa taala ne andi ko woni e ɓerde ala pine ya'lam subhanahu wa taala gandal mum timmino humpiti man halak on takɗo ene humpiti e huuɗo majjali wa latif kanko woni latif no potaten ɗum faamir on jii neɗɗo celluɗo jooɗota ha ɓooya tan e nder tan sogonyel daɓɓel tan faawe tiɗa tan ɓanduno waklo latif wona heen yara lekki foppo lekki watta juulde tawa juulotano watta hulde yatinani matani tan ha fina subaka goto tan addane tan tangana tan yara kaseji ɗiɗi ayi laɗif nannoɗo toon waɗi toon hunde laɗif naati toon yaltini to ay latif ko newi newade ko newi Allah huwa latif kanko woni newiɗo alkhabiru laaɓaɗo foof hay hunde ko humpimo kanko subhanahu wa taala Allah subhanahu wa taala wi hombo holla men nemaji makko nemaji ɗi ganduɗa goto men foof ina foti wattude haqqillaji e ɗiɗi hoɗi dari hoɗi laaɓi
o huwa alladi kanko woni on jaala lakum l arda baɗanɗa mon ndiɗo leydi zalulan hodi ɗaati ko gañata ala e dow leydi he famchu jahe fi manakibiha e bangeji leydi he wo kulu ñamon min risqi e arsigue makko manakibi ha damirun ila al ardi min risqihi damirun ila allahi subhanahu wa taala ƴeewe tanna allah ertiri ndiɗo leydi ƴeewe tanna allah newniri ndiɗo leydi o waɗi hen nokkujina koɗe wuuratako dillata o waɗi hen kaaƴe o waɗani men hen ndiyam heɗen jara heɗen jarna ko pagguiɗen ko heɗen jarna remruji men e leɗɗe men o nahni men e nder laabi he ɗannoroɗa ɗe jiiɗa ɗe jiɗɗa e addunaji he koɓe duttira ɓe ummo New York pe Paris ɓe ummo ɗon pe Makka yaani hoɓe ƴeewa façon-ŋaji koɓe dañata e koɓe juloto e dendagal koɓe mbawi dañ subhanahu wa taala wi ɗum ɗo fof ko min newni ɗum ko min rokki ɗum ɗum ɗo haɗatama dutti kadi to o yahi to colli o wi yimɓe ɓe law annakum tawakkaltum ala llahi haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqa tayr tawdu khimasan wa taruhu bidana o wi e heymon ɓiɓe adama so on bakkalima e allah no poɗɗon wakkilare allah ni allah ma arsaqin mon no arsaqirto colli ni soɗi pini subaka ɗi dawata ko ɗi ɗawni soɗi garti tigi taw goto fof dehrel mon win pet goto mon hay soɗi memi guesa goto mo gandi ko lottudu warata ɗi honon gandi subhanahu wa taala wiɗo yani e nder oɗo aya ne heewi ko hollata men ina hen kombo hollata men Umar ibnul Khattab radiyallahu anhu o wirtima yimɓe tanine jooɗi o wiɓe man antum faqala al mutawakkiluna ko toroɓe bajan ne jooɗi minen nde min bakkaliɗo to jooɗi tan alas lekki ɓuuɓi bal antumul mutaakkiluna onon kay kon doomatoɓe on gona wakkiliɓe allah ko on doomatoɓe innal mutawakkili ko rajulun alqa habbahu fi badni l ardi wa tawakkala ala llah woni bakkaliɗo ko allah kay ko ƴettuɗo awdi mum aale leydi wakkile allah kono min de mbaɗa wakkile allah tawaɗa huufi juuɗe allah ko moƴƴo tan aɗa forti acca midi yona tawa ala dépense ƴeewa nden nden nomana antumul mutaakkiluna ono kay ko on doomiɓe allahu akbar Umar ibnul Khattab ɗum tagi nelaɗo sa sallah wi inna allah yuhibbul abdal muminul mu'tarif homo yiɗi jiyaɗo allah julɗo joom meccal ɗoɗo aya mbo holli en ima mbo joopima yimɓe ne poti juloyade yimɓe ne poti faggitoyade e façon-ŋaji no faggitorte yani waɗi noon subhanahu wa taala kay wi huwa alladi jaala lakum l arda zalulan famsu fi manakibiha wa kulu ñaman min risqihi kono woto hay goto humpe noon wote jejjitede wo ilayhi nusur ummital kote makko to heedi ko toon ummitante kaftiɗo fof haɓɓi bagage mum koto allah feyata wo ilayhi nusur wo ilayhi l marja'u yawma al qiyama ina haani gandon ko ñiɓɗon e leydi he ko e ka ñamɗon ko allah arsigini mon ko makasa ka man yaalamo anna marja'u ilallah yo o yanane ko jooɗi ko ɗo fof kote allah ruttoto yo yanane masir makko kote allah ɗum noon ndente ɗe kefaragala goopi fi sirri wal alaniya allah wi amintum onon ɓiɓɓe adama amintum andela amintum hoɗon jogui hoolare man fi sama hoolare mon deke hoɗon jogui hoolare to allah goto mon fof hoolima afa amintum beela hoɗon jogui hoolare man fi sama an yakhshifa nde munnata bikkuma mon al ardu leydi fa ida deke yo hiyana leydi ndi tamuru hondi rinkomo hondi rinko ayi leydi sino wara neɗɗo ko ni waɗata leydi wona a yanata leydi tan naata ala ko ni ndi waɗa a dillata ɗo bangge naata dillita kadi o banggen haɗa dillata aɗa sikka jalto tawon ni ji'a tan wa dihaba ni tan ha mbiya sende naata nder leydi nda bungo allah wi ha on dañi hoolare gonɗo dow o on mutata on jogi hoolare goto mon fof woodiɗo ɓaggi talkuru mum walla ko waliyu mum walla ko ceerno mum on dañi hoolare allahu akbar jooɗe ɗo subhanahu wa taala wi a amintum beela on koolima
a amintum an yakhsifa rabbukum bikum al arda kama khasafaha bi qarun on jawtinde on ɗum kam deeƴi pittani mon deeƴi ɗum fotani deejde de caggal ɗo mo wi a amintum man fi sama beele on jogui hoolare on an yursila aleykum hasiban ñalda mon hendu kaaƴe hasiban ko hendu sondu kaaƴe ono gandi kaaƴe kaka ndiɗe tan hendu ndu no hewiri doole rondo kaaƴe tan no fiya fasatalamuna moon gandu kayfa nadiri no jertini gowla kayfa tamanuna man fi sama an yursiba aleykum al adaba goran ɗum tagi kanko allah wiya nokku goɗɗo aya oɗo ko mujmal oɗo mo garoga woni mufassal huwa alqadiru ala an yabasa aleykum adaban min fawqikum aw min tahti arjulikum walla afa amintum an yakhsifa bikum janiba albarri aw yursila aleykum hasiban summa la tajidu lakum wakilan ngalaɗo dogo ɗum doganɗo ngalaɗo ɓaggiɗo ngalaɗo mawliɗo walla gad kadzaba alladina fennina ɓen min qabli ma diɓe ɓe fa kayfa kana nakiri leƴƴeje jawtuɗe ɗe e façon-ŋaji maɓɓe no ɓe keewiri heɓe tuuɓe pennino goto fof waɗino sababel fenni kono hono battano ɗe mbay battandene moƴƴa awalam yaron beela ɓe jiyani ila tayr to qada wal qadre to kattanɗe allah subhanahu wa taala ƴeewe tan ɗiye ko diwata ko fawqahum no dow maɓɓe safati mina mbaɗi saffeji wo yagbidna hoɗi tama bibje majje hoɗi tamta ma yumsikun no jogaki ɗi toon nanngani ɗi toon illa arrahmanu sona allah subhanahu wa taala ƴeewe tan colli ina gone hakkude asman dow yani teddungal hen e koyngal hen fof no wawi fodde kene wona toon ina ñaama toon ina yara toon ina juuro leɗɗe ina diwa e weeyo hay homo jaggi ɗum toon ko subhanahu wa taala innahu na allah bi kulli shay'in kala hunde basirun kanko woni laaɓaɗo ɗum kanko woni ganduɗo ɗum kanko woni jiyowo ɗum innakum ra'aytum ba'da al ajaib on jii yoga e kawniɗe ɗe allah yaltini e hikam ɗe o feññini fala antum aminuna an nudabbira bi hikmatina azaban nasubbu aleykum beela oɗon jogui hoolare oɗon mbawi dadde minen hono neɗɗo ɓoccitorto allah subhanahu wa taala wi amman hadha alladi ƴeew tan o am man hadha alladi huwa la hawla wala quwata hay goto tan meeɗa yiide wawi hunde ko joomum andi mbiɗo guerte sa yiɗi ɗum jahata ko saalu on haali gonka kono sa feewi Mauritanie nde cooda seeɗa am walla manna on haadana oɗo allazina o tigi huwana kañum ƴeew ɗiɗo fof ko damir goto joni noon mbiya tan amman hada alladi huwa amman hada alladi hombo woni o huwana kañum jundun ko doole lakum wonande mon yansuri ko moɗe mballa mon min duni rahmani ga allah homoni o ko am kota mon ɗum ne walla ko man walla ko haada walla ko alladi walla ko huwa man huwa homo wawi dandude mon e doole kuccitɗe mon ɗe siko tawi allah toɓɓanimon oɗo gueji tonggotimo toɓɓi mon man hada alladi huwa jundun lakum doole mon ɓaara ɗon hen daɗon ben peƴƴe ɗe walla ko hendu walla ko jaygol walla ko kañi walla ko gorode walla ko buubi walla ko korgolli walla ko walla man hada alladi jundul homo ɓaari ɗon e dow mum o wonani mon jundu o wonani mon doole o wonani mon arme ene jogui obiji ene jogui belendeji ene jogui avion ngaji ene jogui ko fuufata ene jogui ko fittata ene jogui ko ubbata heeda mon min duni rahman ga ɗumoni o allahu akbar hinil kafiruna illa fi ghurur kooli ko kefere woni bonɗo ni o waaji heewi komta o funta o waɗa tappale o naati ko wawa sodde ene wayno jiiɗino yeyto bagi ari tan ndege wiya métre ko temedere ndeke buɗɗiɗi jogui ndaw ko funti hoore mum o de dañta tuuba en jogordañi wutte métre temed ɗiɗa ngo buɗɗiɗi joguiɗa e ɗum ne ko bagi o tan jiɗɗa sodde wi mawɗo jalluɓe yo ruttu inil kafiruna illa fi ghurur yani subhanahu wa taala o joopima men ɗo e min duni rahman ila annahu bi rahmatihi koye oɗo rahman abqa nnasa fi l ardi ma zulmihim wa jahalatihim e o heddi yimɓe ɓeeɗo
e nde ɗo yurmede o hokkiri ɗo yimɓe ɓe hoɓe gonde toñange e majjere id rahmatuhu wasiyat kulla chey waran yurmede no yaaji fof nde mofti moƴƴo nde mofti bonɗo nde reeni ndiwri fi sama nde reeni an'am fil ard summa intagala min tawbihim ala dawa nasiri siwa o wi amman hada alladi kadi hol on am man hada alladi hol on man beela ko men o jeeya ko am ko kankone walla ko man ko homo hada oɗo alle homo yarzuqukum ñamminta mon yarna mon suura mon teddina mon on keyɗani on kolani on tampani homo arsigue homo ñamminta mon homo rokkata mon arsigue in amsaka risqahu so jaggi ko jogui ko tottata mon nega katumeje mon ne koko mbiyaton koko hono mbiyaton ɗum ɓañere ñande kurturɗa ɓañere tawi ka kaɗade de leɗɗe gasa tawa heɓani denguire ɗo a ɓuftota ha kobje gasa tawa hay ɓuɗɗiɗe heɓani won ɓuftiɓe dow jama won nokkoyɓe leydi jeere won addoyɓe leydi façon fof mbaɗi ɓe puusi ɓoccoɗe ɓe ndendini ƴulɓe leɗɗe façon to ɓiɓɓe adam mbaɗi beela ma ɗumen allah ne jaggi hen tan seeɗa ɗum ne ko ni tan o nanguiri cettel tan o deeƴi ngala ceernal waala wirdu ngala waala loot ngala waala façon to mbaɗi o wi man hada alladi homo rokkata mon ko ñamɗon e ko jarɗon ko cuurori ɗon in am saka risqahu kanko ko jeeyi ko so jaggi ɗum hon dañta ɗuma allahu akbar allahu akbar kono noon ɗum haɗani gonga feeñide haalama laaɓi kono bal ko woni lajjuɓe naati fi utuwina mawni kinare wo nufurina laawade gonga laaɓi de laaɓi car innahum yalamuna dalika haqqal ilmi koɓe gandi ɗum no ɓe gandiri koɓe maayoɓe kono wa yabuduna gayrahu ɓe ƴetta goɗɗo mbatten allah kaari petto fama hada minum illa inadum wa istikbarun wa nufurun an qubulil haq ɗum ɗo ala ko ɗum woni sona ɓurnade e mawna kinare e laawade gonga daw ko en cuusi wama jarrahum ala hada illa cheytan iblis tan suusni ɓe ɗum ɗo caggal ɗum o arti homo waɗana men misal omo sernana men haalayil mushrik wol muwahhid hakkude mushrik bajil ngel ganduɗa dawata waynaki goɗɗo mushrik e pinowo tan ko allah waynoto o wi a faman yamshi mbeɗa namni on mi namnoto de a faman noon yamshi mbono yamu kibban ina dirga tiinde ina dirga ala waji e tiindema leydi ahada ko on ɓuuri fewde ko yahata an walla man yamsi jaho sawiyan no foti ala siratil mustaqim diñirewel tiigel ngel no waɗa ni gogor no yaha ina yaara tiinde ɗo hoore ɗo ina waɗa deger no hofa koye koñina fukko ina ummo e mbiɗo loy ene yaɓɓirana wela ni ferguitaki turaki waɗani walla mumen ɓurɗo fewde ko yahata oyo to jaarowo hoore ko mushrik mbiyo allah kaari en ñallo barkallah ñallene barke kaari joni noon so allah ala ɗon no mbar kaari no wawma nawde ɗum noon yo neɗɗo rento bida allah wi ngel jahawel no ferguito ina yana ina ummo saabu laawol ngol sattude e ɗo ko tule aɗa andi jaarowo tiide kam so are tulde walla jaarowo tiide so are yor mbar jogorani waddude tuggi pelli ko ngel ɓuuri fewde ko yahatane walla ko on tan toɓɓuɗo tan ina hisi ina selli ferguitaki waɗaki yani fa hada almukibbe ala waji wal mushrik alladi yamsi ala waji fi nnari yawma alqiyama eɗen mooli allah oɗo woni mushrik jogorɗo yaharude ni e nder jeygue almuwahhid on woni garowo jangga yawma alqiyamati aljanna ina yahara koyɗe mum no deeƴi ɗum wiiɓe huwa alladi ansha'akum allah tagi on soɗon beela soɗon netta wa jaala lakum o waɗani moon assam'a nanɗe wal absara jiiɗe wal afidate ɓerɗe oɗo ɓernde noon ko bimana al aqal kono qalilan ko seeɗa ma taskuruna ko jetta toon allah koole onon pamɗi ko jettata joomon qul huwa alladi kanko woni on jarakum kadi takɗo on fil ardi e leydi e wo ilay tusaruna koɗo allah ɗo garta toon wa yaquluna hoɓe namno min oɓe mbiya mati e hasal wade on darga darata haade ɓe namno prix maaro beela ustima haade waaji o namno ko newi ko moƴƴi kono honde darga darato ko woɗima hen in kuntum sadiqin on mbiya siko tawi goom kalaton honde darga mata yaqaw ma taiduna min al khasfi mbiɗon ma leydi ara monɗa yimɓe mbiɗon ma yimɓe bedde kaaƴi mbiɗon ma yimɓe ndendina mbiɗon ma ya lepte ko ɗum kam honde
ɗum wiɓe innamal ilmu gandal ɗum indallahi koto Allah heedi ɗum alata am ga wa innama ana woni daraja ma martabam e faydam nadirum ko jertingol mubinum laamgol min ko ɗo ponni waqad ballagtukum ma ursiltu bi ilaykum mi haalani on summa bayyana haala nusuli dhalika alwa'd almaw'ud ñande on ñalawma ari noon boɓe doganta o Allah wi ni ba waata falamma ra'ahu nden ɓe jii ñalawma o walla ɓe jii lette ɗe wonnon wo kullu atin qarib kala ko arata waɗɗani wa in ɗala zamanu hayso ɓooyi ñande ɓe jii lette ɗe walla ñalawma o yettiɓe si'at waklo wujuho geece alladina na ɓen kafaru yedduɓe Allah ɓe wo qila ɓe mbiye hatha allazi ko nde ɗo hunde kuntum bi taddauna ko ɗum noddanna ɗon ko ɗum du'otono ɗon ko ɗum pabannoton ɗon ɗum ɗaɓɓana ɗon nani ya Muhammad oɗon gandi nelaɗo ñalawma goto e ñalawmaji makko hono kuffaru makkata hoɓe kuɗatno Muhammadu sallallah alih w sallam hoɓe kuɗe julɓe hoɓe ñagonoɓe yoɓe maayi yoɓe kalka ɗum tagi ayeje goɗɗe ndi an yaquluna sha'irun natarabbasu bihi raybal manun muñinen mbo joni maayi bal zanantum allan yanqaliba arrasulu walmuminun ila ahlihim subhanahu wa taala jaabiɓe wiɓe Allah jaabiɓe ga koɓe jorti ko mayde Muhammad yani e mayde Muhammadu nde ɓe mbaɗi hen hono no waman ma'ahu bi wajhayn mana ɗiɗine hen ɓul wiɓe araytum kabre kam in ahlakani Allah siko tawi Allah wari kam Allah halki kam mi natti jeede wurɓe woman ma'i e ɓen ɓe gondimi mbiɗon julɓe ɓe aw walla rahimana walla yurmina min mbaasi mayde min mbaasi ñawde min jahaari faman yujiru lkafirina min azabin alim onon ne hombo solata mon ko fee mon ko siko o dandimi o yurmima min o reeni min faman yujiru homo dandata alkafirina min azabin lebte ali ɓul wiɓe huwa arrahmanu minen ko Allah dandata min ɓul wiɓe amanna bi rabbil alamin wa alayhi tawakkalna fi jamii umurina kama qala taala fa'budu wa tawakkal alayhi wa huwa sayujiruna minen ko ma Allah dandumin kono no dondatta ɓul wiɓe huwa arrahmanu amanna bi minen min gomɗini Allah wa alayhi ko Allah tawakkalna min bakkali fasatalamuna ma feeñan mon gandon man huwa noon fi dalalin mubin gonɗo e wemre ɓurtude e majjere nde alaɗo haaji ɓul wiɓe namnoɓe kadi de araytum kabre kam in so tawi ma ukum ndiyam mon ɗan ɗon jaraton rawran wuti in asbata watte ndi ma ukum ndiyam mon rawran wuti yoolima yahi dahaba ma ukum fil ardi walam tasil ilayhi dila bagal yottatako robin yottatako tiwo yottatako faman yatikum bima in mayin homo addanta mon ndiyam belɗam jariteɗam ɓufteteɗam looteteɗam jarneteɗam naye baale beno rose sardingaji homo addanta mon ɗum Allah subhanahu wa taala kay addata ɗum bismillahi rrahmani rrahim ya ayuha nabiu يا أيها النبي يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك ما تدو حق الله نون ودي غورغور دو إنا يودي جود غول نت ميدا ييت ما تدو حق الله نفي kono noon mi tindana mon seeɗa somin nemani mon ɗum seeɗa caggal ɗum no enen fof hanti ballodiren Allah walla men e damiraje qur'ana beela ma en jan hen imam al-bukhari wa muslim ɓe kaali to sahih al-bukhari to sahih muslim hono aishata radiyallahu anha o wi nelaɗo ko jiɗɗo ko weeli ina yiɗi juumri ina yiɗi ko weeli komo jogino aadi noon kala ndo artuno takkusan o natata e rewɓe makko fof aɗa andi nawlirɓe hewɓe goten fof so arti toɓɓat tan ko galle ɗo yonta ɗo ɗum noon wona ɗum woni nawligo ala wan noon an addiɓe e galle he sa yettima ka e yettotoɓe fof calminaɓe kay ha gasna nelaɗo noon fuɗɗorata koto yontaka to ara salmina ɗo jooɗo ɗo seeɗa yewtida o ummoɗo waɗa noon ha yettoɗo yonta ɗo noon
ɓorta paɗe mum likka wutte mum enen no anda hen heewi namde hoɗo neɗɗo natirta ko andin tabi so hande a wawa addude ɗiɗi wat goto tan so ari naata nokku goto so arino kanko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam so ruttinoma takkusan o are galle o arata rewɓe fof so arino nomo hewno arde ɗo biyeteɗo zeynaba bintu jahas homo heewi jooɗade ɗon homo heewi so ari